Musteddu be mi calmini do non ayo habir mutani arti wadande mon kabruji mon ko yowiti batu mirsuji bango hande no gasi jeedido lewru me garugol mawlidi Muhammad Abdul Aziz e der jonde mabbe kambe mirsuji di be jeewi hen hono dere e bari e ban wimtigi e bande no tongowdu mudum woni temdere e sappo e jeetati chapande jeena nyande sappo e jeena lewru utu hitandu ujunere temdere jeena e chapande jeena ko yowiti e yubbinde golle e laamu no jeldito e fanda dum non kadi ko wawde rokkude dum fayida ha wawa kadi tolnade e nokkuji kadi towdi wonande gardiido yilirde e taw kadi wondude e karallagal e humpito mango taw kadi ala paltor e bandi wondude yowiti ko nandiral wawde kadi yaccinde wuro Sankaraf tonto wiide duwan meden Barakna e holdidum non kadi ko nofoore huptidinde e bandi wondude yowiti ko nandiral e wawde kadi yaccinde e wuro wiyetengu Silbabi tonto Gidimaga e holdidum non kadi ko nofoore huptidinde e dum do non diedo gure didi holliri ko adi ko wawde wallidde yaccinde gure meden der leydi to tawa kadi wadi e mbadi kisiri e kadi ko jamanu on namni ko e bandi wonde wemtiko e bandi no tongode mudum woni temdere chapande jeetati ujunaji de sappo e nay nyande go lewru decembre hitan ujunaji de sappo e nay ko yowiti e yubbinde tudal tongal toppitingal firo wonande demde tawa kadi ko firo heñorango e ɗum ɗo noon kadi ari ko e yamirore gar nokku kolaaɗo o kuɓal e nde saaha wonande kadi e gardiiɗo nokku wonande toppitiiɗo juulaago meɗen e toon to wuro meɗen e Nuwa Dibu e teskade kadi ɗum ɗo kadi ko nokku kadi mbawɗo fayida ƴellude e faggudu leydi ndi e nder ɗum ɗon kadi ƴewde kadi ko ene nawra ɗum yeeso ha ɓeeɗo kadi e ƴellitaari ɓeeɗo kadi e yaarude yeeso e nder jonde mabɓe kamɓe min suruji goto fof yettini jonde gari gonde lesi jimani kalfina jottidiral kottodiral hakkude leydi men e leyɗele goɗɗo yettini jonde gari guraɗe e windere nde kalfina nder leydi e jaccingol laamu yettini jonde gari guraɗe e nder leydi ndi kon finaɗo wonande jangde towde nde e witto wonande gandal yettinide kayit ko yowiti e limtugol e sunno wonande e jangde towde wonande hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e nayyi ujunnaji ɗiɗi e sappo e joyyi e kayit jofnirgol golle mabɓe ɓeɗo toɗɗama e ɗiɗo nokkuji tonto ministre kal fati nder leydi e jaccingol laamu yilirde huptitinde yilirde toppitinde wawde rende gune ardi oɗon nokku ko colonel Ahmed Oul Aliyoune o lumti ko colonel Dahi Ulmami oɗon ko ittaɗo e golle muɗum tonto ministre kal fati faggude e ƴellitare gomu kalfinade wawde toppitade cogguji laamu gomu kalfinade wonande rendo e toɗɗa ardiɗon ko Abdourahmane Oul Sidina gomu kalfinaɗo wonande faggudu e kalis ardi oɗo nokku Mouhamed Khali Oul Karkob gomu toppita kalfinaɗo wonande wawde ɗowde golle ɗe ko ahmed ardi oɗo nokku ko Ahmed Sall Oul Abdallah gomu kalfinaɗo wawde rewidade e gueɗe kadi memojo gurdam nokku o ha tengkitu noon wonande ngaluji cuuɗiɗi ardi oɗo nokku ko Khalihine Sidi Reymi gomu kalfinaɗo wonande e yilirto banggal pinal e jokkodiral ardi oɗo nokku ko Dahid Oul Kasim gomu toppitiɗo wonande mahanteje e laabi ardi oɗo nokku ko Sir Mouhamadou Nemi gomu kalfinaɗo wonande ndema e élevage ardi oɗo nokku ko Mouhamed Khalil tonto ministre kalfinaɗo wonande dini l'islam e jangde meɗen hanki duɗal towgal yaaɓe hattir tonto Ayoune ardi oɗo nokku ko docteur Mouhamed Mamoun kanko o wonno ko gardiɗo duɗal towgal toppitigal wonande janggo e witto l'islam ko adino cukko gardiɗo nokku o kalfinaɗo wallodiral e wittu wonande gandal ko Mouhamadou Lumraba cukku gardiɗo wonande académie banggal jangde e almuɓɓe ko Taqiyullah Mouhamed Talib Jiddou duulal towgal toppitigal wonande wittu e to banggal dini l'islam ardi oɗo nokku ko docteur Mouhamed Mahfoud Mouhamed Lemine tonto nokku meɗen kalfinaɗo gollotoɓe e yilirde hesere nokku kolaɗo kuɓal kolaɗo kuɓal ko Issa Oul Bilal ko kanko wonno kolaɗo kuɓal to ministre kalfinaɗo wonande jangde leydi ndi ko adino tonto ministre kalfinaɗo wonande jangde leydi ndi nokku kolaɗo kuɓal kolaɗo kuɓal ko Elmami Cheikh Imam Cheikh tonto ministre kalfinaɗo wonande jangde towne de e witto wonande gandal nokku kolaɗo kuɓal e toɗɗaɗo on ko Aissata Daouda Diallo joom seedan fagal towgal banggal needi e to banggal kadi e weeyo e ko ɗum ɗo wonno batu hande bannongu gardugol mawlidi ni Mouhamadou Abdoul Aziz batu mbaɗum hanno gasi e jeeɗiɗi lewru mai hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e joyyi e gardugol mawlidi Mouhamadou Abdoul Aziz ɗum noon min jobnino hande to banggal kabru yimɓe tan yo Allah rokkin hirde jaam ha saahagoɗo so Allah jaaɓi.